ko min o Moutar Ndaw gorko mo Horefonde ɗo gonɗo ɗo e Bopp juma Alhaji Mamadou Seydou ceerno Alhaji Mamadou Seydou gaddinaɗo wagne premier wagne ziar général annuel mo mbatten hitande foof hunde kam ko neɗɗo kam a wawi wiide hunde foof aɗa waɗa ha daña 100%. Kono kam emin etto wadde hen ene muusi noon par ce que ko gandanɗa hoorema balɗe tata ɗo dego hen jagol mum jeere luɓoy ɗum gaddoy ɗum bagasuji pewnugol mum to defata te kala defama yaada e laaɓal ɗum so neɗɗo wimo musani tan haalnimo ko wona gonga ene muusi kono noon kala ko mbaɗirɗa sibo Allah a tinata musallo par ce que ko anni e jaaruɗa hen neɗɗo kala ko jaaruɗo anni e rek e sibo Allah rek tinata ko wiyete no muusi ko fo a tinata ɗum quoi mbeɗa wawi wide minen eɓɓini mum haw ɓeydi yettade ɗo par ce que min gardi koye darde min gardi koye darde min gardi kadi e yidde darade yidde ɓamtade yo affaire o ɓamto yo yaaru yesso e ɗum waɗi kise ɗum waɗi ko jeeyi sababu haybo min tawno mawɓe amen min tawno ƴetti fof mbatte e juuɗe amen mbiɓaɗo jiɗɗen ko yo yaaru yesso onon garɗon ko yo yaaru yesso min mbatte fof e juuɗe moɗon golle ɗe ko fi sabilillahi kadi ko weltare tan addani min darade hen ɗum ɗo hamin gon hen presque guila vendredi koye golle gona hayti samedi o ko ɗo min mbaali min ɗanotako darde tan lelde ala jonde ala saabu muɗum foof noon ko ceerno meɗen o par ce que mo jari ko ɓuuri ɗum koɓe mbiyata ko ceerno so tawi tampini Allah alay saago daña tampamɓe ɗum minenne ko ɗum ummini min tampande ceerno beele hamin keeɓa ko ceerno heeɓi ko mi duwono dendagal windere nde foof e dendagal julɓe ɓe foof par ce que ɗum ɗo ko Allah woni ɗo eyyi minen hamin mbawi wiide Dakar naaɓe eɗen jettira ɗum Allah no fewi minen ko barkatu min jeeya wuude men barkatu wuuro din ko wuuro ceerno Alhaji Mamadou Seydou ngo Sinthiou jinnaɓe amen min tawri ɗum hen guuri ha maayi hen minenne Allah waɗi min gari hen kadi ko hen min jiiɗi mayde e gollande ceerno e min kam ko ngol ɗo wattimi presque duuɓi tati par ce que nde tinmi ɗum nde tan ko nden nanmi hen won noon minnen mi wonano gonnoɗo ɗo komi jahannoɗo Allah waɗi noon guila gartumi jinirmi e ɓeeɗo kadi kolli min lawol ngol ganduɗa ko min mbawa haalde hen hay hunde kadi ko dow gandanɗa hoorema organisation COD woni ɗiɗo tiniji ɗi jii toon ko kamɓe mbaɗi ɗum ɓe gari noon ɓe kolli min tiniji ɗi ɓe kolli min fedde nde min jeehi hen ɗo ko Allah tan a ƴettat jawdi ma mbaɗa hen ƴetta doole ma mbaɗa hen eɗen jogui machallah yimɓe men yarlitiɓe kañumen balli yimɓe yarlitiɓe ara tan wima ko min ɗum ɗo ko min waɗata ɗum ɗo foof o e aroye min sodata gayi ɓe gar gaddanma maaroye diwlin emin jaata hen ni ha ara ɗo ha heddo hamin mbaɗa hen korkaji min mbaɗata juma min totta yimɓe ko ñaami ko hamin keddoro hen maaroji ni komin defiroye ɗum ɗon ko jeeyaɓe Allah tan woni aroɓe ene gadda ene ballita yimɓe sibo Allah ene ballita hen kadi noon kadi fedde COD ne jiiɗande en jogui sukaɓe kadi dariɓe ene mbaɗa kadi kees mumen hitande foof ne piya so yondi lewru foof ne piya so yonti ko heddi ko pii ko watte kadi eko defate ko eko sotte bagasuji eyyi mbeɗa wawi widema omo heewi nafoore omo heewi nafoore nde guiɗirtomi koye dow hoorema min gonno juddu jeeruji ha ɓuuri min majjuno ko babiraɓe men jeeyino gonno hen min gabbitaki ko ziyare o waɗa ko Allah waɗi kese fotti min hamin gari hamin garti hen hamin gandi ko bawi jinnaɓe men gonno ko koye gonga gonno min tawti ɗumen hen ɗum waɗi min waɗi wiide ne heewi nafoore